Assalamu alaikum yebi yankobe Windera TV onon kala on calminama on beltanama no fewi en garti e émission meden fodde walan ton dum ko musiba debbo mo hor fonde cilbu me jaabe so tawi en bi émission fodde no eden gandi émission meden bennudo en kalino ko fati e debbunde nde en ngari e debbo desado e der galle no foti siforade konko e hore makko konko e be ganduda holbe wuurde e der galle woni israbe makko kadi woni jom galle makko woni kadi israbe makko be wuurde e der galle kono en gartat ha joni ko hen paaden walla ha joni ko hen gartaten woni be ganduda hore ma kanyum en ko worbe be sabu eden gande wona worbe fof poti won hen worbe kanyum en gandi fodde mum en gandi kadi ko kalana kono won hen worbe kadi be porni wiji be ko nande e belal bayen fo kanyum en machallah ko Allah andi ko tan yoni dum non onon worbe de onon nyaaga wona debbo tan foti labde gorko kanyum ne en foti labde gorko kanyum ne en foti labde e hoore mudum debbo o waawi ko wuppude debbo waawi ko pasde debbo waawi ko fittude e jogande min ndiyam ya lor kono kala eden gandi won hen be podmi wiide kanyum en ene besindi koye mum no fewi won hen worbe ayiyat won hen no bimi na nyanden ni e robe yarotobe e duubi sappo e jeegom walla duubi noga cikka ko nayebe gaynube golle kono won hen worbe kadi aussi ada yiye dum en cikka ko gaynube golle cikka ko babiraabe tan hankanti nayebe tan be ganduda hankanti ko gaynu golle ala wana non onon ne worbe be aussi odum poti jogade comportement mo ganda comportement modjo mbete ene walla onon ne e buubol gol wasa tampinde on ko nande e fembade ko gonga won hen goppat tan ko koye mumen ha biye gib biye ko buubol wona so tawi mi fembi mo tan mi jangete walla so tawi mi itti mustasa mo tan mi jangete ala wawi peñje dum ha feewa toppirda dum lawja dum ha laaba peña dum wayno foti walno ko piya morle goppira non dum kadi eden gandi ko hunde na ganduda hoore ma en foti yewtede no fewi won hen worbe kadi be ponmi wiide worno wutte fodde balde tati balde nayi sayi bawlo wiyo kurum dum addata ko jom suudu ma yawede addata ko jom suudu ma ñiñede sabu wiete ko wuppata toppita ko ma no mbimi nane ne debbo wonto foti toppitade ma kono annene wonko podda toppitade ma hoore ma toppitade hoore ma won holdum lotade bandu ma ha laaba won hen hande so tawi jooɗi mo porti koyde mumen won hen worbe a dogat banda men wona dawde gese tan koyde wiye ko mi dawo gese tan yo koydam bon ala maayi dawdo gese jiya koyngal mum en daati ko holdum lawjet koyde mum ha laaba soccu dum ha laaba wada kawsa mudum fi bota mum yara dum gese so tawi a memi koyngal mudum a susa wiide o ko dawo gese yo yimbe goppi wiide tan koy wala wona so tawi wona may wala tan koyde nyaalade ala taw ko an wisindi koyde ma ko buri hen hewde paren koy ndiyam ko buri hen en taccat so tawi eden jah seden garte en taccat edon biya ko korbaali di bonnata koyde de mais so tawi odon koota koy ndiyam paadon ciocce koyde mon ha laaba ha wiye cer mbaden hen karité odo karité mo jiidon ko nogas darata sayi ko nogas tan balanteda e mbusiyel ma bada e poste ma or waddu bangi godde ni ene majjirma wala ne faljirma waddum e poste ma sa are lelade poppa e koyde ma de sa are dawde hade sa tacci soccu koyde ma ha laaba bada kawasma ndawa bada butuji ma sa arti koyde ma de datat kono won hen worbe ponmi wiide hande so tawi porti koyde mumen addogat dum mi anda holno mbawda wondirde e jom suudu ma jaafodon koyde ma de ngaccet dum so boyi kanyum ne watta dogde kadi won hen rewbe en toppito worbe mumen so garti cocco koyde worbe mumen ha laaba ha wiye cer kono annen a wallat wona tan so koyde ma nyaali biya jom suudu ma soccontama koyde ma walla so koyde nyaadi biya ko waal walla so koyde nyaadi biya ko leydi ndi haadi won hen worbe be ponni wiide kanko ko besindi koye mumen onon ne gattire hakkillaji mon no fewi no debbo foti laabirde ni ko non gorko foti laabirde lawja hoore ma ha laaba ha wiye cer parce que a miijima so tawi mi itti hooramde ni sukki so mi itti dum mi mayel jangol ala wawi ittude hoore ma ha laaba so tawi ala loto jamma nyal so kikide a wontata e jangol mukko ornade wuutayal tan fodde balde tati balde nayi goppe dum don be ponmi wiide be goppe dum don on bonnata inde
on banno inde joom suudu modon bondon inde koye modon kon sukabe tokoson on jahan taw hay noko be ponno wiide mi wiyaale mobe biyon ko sukabe tokoson yartebe tan e duubi capande tati fay capannay mo jida hen fof be ponno wiide cikka tan ko nayejo gaynudo golle mais hoko saabi dum so tawi tan ali yidi wonde keso pul a toppito hoorema mbayano podda waade ni lorda ha banduma laaba nyama ha kara cocca koyde ma cocca kala ko ganduda hoore ma ene woni dum do hen itta dum ha laaba ha wiye cer saha jiya joomu tan ni waara mum ne sukkini wi gib ene fi morla mudum banda men holko jabanta dum don ittu ha laaba ha wiye cer bada wa toppitade so tawi ada wa toppitade penjum ha dara machallah wonbe jida hande o mumen sa yi dum a weltor parce que ene toppiti dum en kono so tawi a wawa ittu dum ha laaba ha wiye cer jiya kadi won hen worbe cukulu mumen bier ko gib jani fi morla asusa peñe mais ittu dum ha laaba ha wiye cer so tawi a itti dum a labbini dum ha laabi tan a wondata e jangol won hen tundi kam ko wesindade won hen tundi kam so Allah ko wesindade wona debbo tan laabal gorko ni foti labde toppudon koye modon ha tenti no gonde koye dabbude bala mi insister koye koyde de ko buri hen hewde beni biye ko ndoxum site gondumi beni biye ko korbaali di beni biye ko leji ndi haadi beni biye ko ndiyam maayo dam wasti toppitaade hoore mum tan cocce koyde de ha lambor hen karité son pini gumdon ndiyam lorton ha balli mon laaba saha jiya gorko ni fi wutte bawlo wiye kurum mais dum ko yawaade hoorema yawaade jom suduma parce que jom suduma wawi tan ko wiide ma bortu gadda sabude mo panma walla ane hoorema ganda ko bonda ko ni tunni borta biya jom totalum sabude biya upanam dum koy wesindade jeya son jidi wonde cukalon tokoson tofurde koye modon lorde ha laabon pewnon koye mon bandam ya nyaamon ha deedi mon kewa pofto don so tawi on garti gese dum naywinta on bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde cil bumbi dia so tawi noon wonto ñawe haala he mi ñaguima yaafuya no fewi ko artude tan surtout enen noon so dabbunde ari ko ɓuuri hen heeɗo woni rewɓe woni worɓe woni hen ne besidi mo jiiɗa hen foof bandam men a dogat so tawi a wirti leeso ma ni a fawi hen darab so jomum wirtima hen tan loggat nawar ɗum oto jaɓen ɗum enen rewɓe worɓe fof oto jaɓen ɗum coccen koyɗe men ha laaɓa toppiɗon surtout guinam ɗam noon ƴette karité ƴetton produit uji moɗe moƴƴi won produit gonɗo taw wona heesal guittoji guinam guittoji kobje surtout ni juuɗe ɗe koyɗe saaha so jomum forti koyngal muɗum woni hen rewɓe kam so forti koyɗe mumen tan a dogat jiita woni fewi mbiya ko itoje mi anda mbaɗi hen karité coccon ha laaɓa ha wiye car vaseline nanɗo hen ko nogas jarata mantelato nanɗo ko nogas jarata toppuɗon koye moɗon ɓe no fewi coɗon kawas sa waɗi capannayyi tan dañan kawas bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaafoɗon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo sallahu lamɗo jaami